Non, mais ko galle baabam. An to pawɗa ɗum? Ko galle baabam. Hay so woni galle bamma, alaa to pawɗa ɗum de, Yero. Ko tagi? Ko galle bamma no e heewde kuɓeeji ni. Makke kuɓeeji nayi nan ɗon. Hannde koɗa e nde, ko jalta, sept. Janngo koɗa e nde. Sept. Sept huɓeere. Fof ko bamma liggi ɗum, fattan. Fof ko bamma liggi ɗum. Eyyi. Eyyi. Hannde koɗa e nde huɓeere jalta. Eyyi. Janngo koɗa e nde huɓeere jalta. Te ko bamma liggi. Waɗa feere daña galle. Ɓiye ara watta no mbatta bamma ni. Umar, mboɗo sikki aɗa faamaani. Nden ko ɗum foti galleeji min dañata. He, ko haala ma ko goonga. Aan ko debbo o wiyan ma yo on ngeggu. Ñande fof kanko nawan ma, o wi ma o yiɗa hoɗde e nduɗo suudu, o yiɗa hoɗde e nduɗo suudu. Eyyi, omo jogo feeling. Min jooni so mi mahi sette galle nan ɗo. Min sette galle, hay so mi jibini 100 ɓinngel. Wona sette galle, wona sette galle, ko sette huɓeere. Sette huɓeere, eyyi. Aan ɓiye waawa ronde galle bamum, galle mamum, waawa. Wa, pourquoi? Aan ɓiye ne waawi ronde o galle bamma o. Eyyi, wona ko min e sooram tan. Ɓiye waawi ronde ko galle ma aan. Min e sooram woni ɗo, sooram alaa ɗo, on yehi France. O nanndira ɓinngel ni. Ol i. O. Omo ɗon. O mo jiiɗa. O, lela. Si, mi. Eh, Mamadi. La ilaha illallah. Regarde, j'ai amené aujourd'hui la pastèque. Mboɗo anndi won. Eh, pousse-toi là-bas. Mboɗo anndi won to ñaanda tan aɗa wujjo e dene. Tawde aan sa fini tan koye gese janane njahata. Wallahi. Tu as vu ça? Jooni o addi hono makko nani. Eh, faut pas toucher. Umar. Min kay wona ɗum hay kam. Umar, aan boy, aan aɗa haawi mi quoi. Aan Yero, aan o addi dene a namda him to itti te gila subaka ene yalti. Gese jananɗe ɗe ɗo. Ma jooɗo tan haa joom gese en ngara. Jottako, yoɓatako. Oh, t'as volé ça? Toi, est-ce que tu m'as déjà vu voler quelque chose? Non. Sirani tan. Ça là, c'est Fama qui m'a donné cadeau. Fama, e Fama rokki mo ɗum. Fama, gese maɓɓe wocci. Moi, j'étais parti chez Fama là-bas, il m'a donné ça, cadeau. Faut pas toucher, faut pas toucher, faut pas toucher. Eh, lui, il dit, il faut har, yimɓe ñaama. Quoi? Har, min ñaama. J'ai pas compris. Har, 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 là, c'est quoi, har, har? Eh, ñaama. Il faut fecce ƴakke. Manger ça là. Hé, hé, c'est la fin du monde. Ça là, minuit. Écoute, tu prends le couteau, tu casses le partie, l'autre partie tu gardes, l'autre partie tu fais des tranches qu'on va manger. Hetto ko yiɗi haalande ma ko. Ne rêvez même pas sur ça. Écoute, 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 écoute-moi. Te minuit so yonta taw. Heɗo. Ça là, minuit, toi et moi, on va manger ça. Je vais faire jus. Même ton père là, avec tes oreilles là, il va pas manger ici. Mi faami, siti dar dar. Ɗon kam mi faami ɗo. Mi nanani français kono mi faami. O wi, jamma onon tan ɗiɗo. Hay bamma ala hen. Onon tan ɗiɗo. E on ñamon. O ko sukni. Vous êtes de gourmands. Kadi ko gambo. E faɗen ala ɗo. Minen ɗo, minen ɗo ko happiness ɗo. Min ngala problème. Fuutankoɓe min ngala problème. Min ngala gambere. Min ngala hiitede. Oh, oh, ambani won, won, ambani. C'est quoi ça là? Non. Va garder ça. Va garder ça. Va garder ça. Haala ma ko goonga. Moi, quand je vais partir, si c'est comme ça là, il faut pas manger, manger. Vous allez rester chez vous et manger là-bas là. Mboɗo anndi so waɗi dene ɗe ni no wayata. Haaju mum yo Yaw noon mboɗo mi haalan ma geɗel gootel. Ma jooɗo ɗo ñalawma tan haa joom gese en taw ma ɗo. Nangu ma noon mbar ma aan e makko. A nanaani. Parce que oɗo ko gujjuɗo ɗe ɗo ɗe. Eyyi, Siri, onon noon, oɗon burtina sahaaji noon, wallahi, oɗon burtina, wallahi. O ñalawma ko yaade. Non, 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 oɗon burtina sahaaji. Non, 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 non. Kalanɗa ko ko woodi. Oɗon burtina. Ayo. Oɗon burtina, wallahi, oɗon burtina sahaaji. Sa rena ƴeewa dente porte ma plainte, sababu dente porte ma plainte. Hol yon? O yii dente, aɗa waɗni ɗo dente, wona oɗon ñaama de, wona pour minuit de. O yii dente nde kanko e dente ɓe nanndi. O yiɗi ko jamma ari, o adda dente sara ma, kanko o yaha. No yarani o continue yaade, dente o sa, wona sara ma, cikka kanko woni ɗon. Kanko woni ɗon. A faamani? Ya. Joni jooɗo tan. va, monsieur ? Ça va. Comment tu vas ? Ça va. Ça va ? Est-ce que vous pouvez m'accorder une minute ? Une minute ? Oui. Je vous écoute. Ne partez pas d'ici, hein. Toi, tu as deviné tout ça sur moi. Bien sûr, c'est visible. Donc, ça veut dire là, ici, dans ce, je ne sais pas comment dire ça, trou des rats là, les brousses là. Personne n'habite comme ça. Un peu de respect sur les gens. Si c'est pas un trou de rat, c'est un village. Et les gens sont fiers d'être. Moi, je ne vois rien ici. Tout ce que je vois, c'est la brousse. Non, il y a la brousse, mais il y a aussi la beauté, hein, l'envie de vivre. On dirait même le paradis. Moi, je me sens bien. En tout cas, moi, je viens du Côte d'Ivoire. Ah. Et toi non plus, hein, tu te ressembles même pas aux gens qui sont là-haut. Bah non, mais j'allais deviner que tu es de la Côte d'Ivoire. Ah. Ça, c'est sûr, par rapport à ton costume, c'est très visible, non ? Toi, tu viens d'où là ? Dakar. Ah, c'est comme ça. C'est pour cela que tu t'habilles comme ça là. C'est pas comme les autres là qui habillent comme les gros panneaux, les gros sacs comme ça là. Tu sais, là, les cultures sont différentes. Et à Dakar, il y a multiples cultures, on dirait l'acculturation, tu vois. On s'adapte quoi. Mais ici, tu peux adapter à leur façon de vivre. D'après tout ça, tu es venu faire quoi ici ? Bon, moi, je suis un ingénieur de bâtiment. Architecte, quoi. Ça tombe bien même. Toi, ton travail, ce que tu devais faire là, tu devais casser tout ce village-là. Tous les trous de rats là, tu changes tout. Parce que là, c'est pas des bâtiments, tu vois ça là. Tu sais que le rat, il est fier dans son trou. Eux, ici, ils sont fiers de leur façon de construire, quoi. C'est pareil, comme je te disais tantôt, que ils ont leur façon de vivre, ils ont leur culture. Toi, tu les défends ou tu travailles ? Moi, je ne les défends pas, c'est leur culture, c'est leur façon de vivre et ils sont fiers. Ne les jette pas des pierres, toi aussi. Je ne jette pas où. Tu es venu voir qui ? Ah, moi, je suis venu, c'est mon mari qui m'a amené d'ici là. Il m'a pris de Côte d'Ivoire là, m'a amené ici. Je ne parle même pas. Si je dis encore, toi, tu vas défendre. Donc, tu connais même là où je vais terminer les phrases là. Quelle phrase ? Ah, il m'a amené ici dans ce. Non, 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 pas ça. Mais ici, tu peux avoir tout ce que tu veux. Moi, par exemple, je n'ai pas encore la force de vivre comme eux, de manger comme eux. Je fais des commandes de Wourossogui, dans différents endroits, quoi, où je me sens bien, des hamburgers, des trucs. Eh, toi, tu as de la chance, oh. Moi, si je parle de nos nourritures là, ici, il n'y a pas de maquis, il n'y a pas de ça, il n'y a pas de ça là. Les gens, ils me critiquent. Ils commencent à rire. On dirait que moi, je ne sais même pas quoi là. Je ne sais même pas parler. Parce que si je dis, il faut commander, il dit, non, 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 ici c'est village, ici c'est je ne sais pas quoi là, ce qu'ils mangent là, avec le gros plat là. Il voulait juste que tu t'adaptes vite. C'est ça seulement. Adapter là. Adapter. Moi, je vais. Voilà, je te dis, non, non, je vais trouver une solution comme ça. Moi, je me sens très bien ici. Je me sens bien. Il y a la verdure, il y a la vie en tout cas. C'est pas facile de. Bah, cette vie-là. Les Africains s'adaptent vite. Ah, ah, c'est pas facile de. Les Africains s'adaptent vite. Je connais les Africains, mais comme moi là, c'est pas facile. Tu habites où dans... Moi, j'habite d'ici là, derrière là, là, là. Tu vois le ruelle là qui passe, le bâtiment orange là-bas là. Tu as vu là ? Derrière ce bâtiment, il y a un bâtiment rouge. Je suis là-bas. Ok. Ouais. Et toi, tu habites où ? Juste derrière. Derrière où ? La boutique à côté. Ah, là où je viens d'acheter une boisson là, avant de terminer, j'ai quitté. Ok. Ok, je connais. Le nom, c'est comment ? Moi, c'est Assimi Fanta. Assimi Fanta. Et toi ? Quel joli nom, c'est moi. Merci beaucoup. Donc, si moi j'ai envie de parler là, d'ici demain, après-demain là, je vais venir te voir. Parce que toi là, ce que je vois ici là, toi, on va causer beaucoup, beaucoup. Oh. Eh, tape là. Ok. On se voit. Bye bye. Woppam boy. Non, non, mi haalninte tan, woppam, min mi anndi jikku ma de. Mi haɗa kam yaade Côte d'Ivoire, nganndumi jikku ma. Non, ya réglu hoore ma tan, ko woni? Woni problème ma? Ça va, boy. Nice. Sa witi kam boy, mi kasa giyel ma. Mi wona giji. Non, écoute. Moi, je suis pas le légal de ton grand-père, je suis pas le légal de aucun dans votre maison. Est-ce que a faami no mbirumami ni? Aba, a junngo ma oño, aɗa oño hunuko elle baɗo gees. Ami, ami, min kala o, min haalani ɗum. Comme jaaɗa ten, kawri men boy ma o, après min boy, ça va, cool, fine, dëgër këj. O wi kam, non, non. Mais an ngumiɗa, o wi kam, min ngumi Côte d'Ivoire, mbeɗa haalde mam gena, o wi kam, falahar. A boy, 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 om arti. A boy nante, boy, boy, ittu yeeso ma ngo, boy, non, ay ma mamam no maayi nde. Comme figure ma oɗo, yeeso ma ngo wayni, billahi ɗo waaro. Kono ittu ɗum ɗo, bo hulɗam, boy, mama maayi de, an a maayani de, aɗa wuuri de, boy. A, mi waɗi ma expliquer histoire o. Heddi ko hay ko jaɓɗa ham, sa suus kay. A yi min. Ah? Gila nde ngonɗa cukalel ngandumi ka ko. Gila nde haala ma ka. Aɗa haala aɗa meha. Ah, mi nganndunomi sa woni, hay so tawa mawni seeɗa, ko kon ngonata, kon wuro ngonata. Tawi ɗo wuro ngonata. Min namdaki ma aɗa jaabom. Écoute, moi, retour de Côte d'Ivoire, je casse les gueules. A nani no mbirumami ni? Ñanden o haalni kam on kawri an e makko, wi kam boy mehowo tan ngandumi ko an. Parce que an tan goto mehata e wuro ngo. E sa nani? A wi mo mami wata so dimmiti jaw. Galle mum fof no hawri. Eɗon komi bandi. A nani? Mi nani hay. A nani komi bandi. Bandi ngaddumi Côte d'Ivoire. Galle mon, kaw ma ngaden mi casse de gueule mon. Je m'en fous. So sanki. So mi pari, goggo ma o, mi fimo e dote. O seeram. Je m'en fous. So mi pari kadi, mawne debbo o, mi kasa gueule ma makko. O ɗannim. Je m'en fous. A nani? So mi pari kadi, onon mi reggondira on. Un à un, un à un, un à un, mboɗo kasa gueule mon, un à un ha kawruɗon. Un à un, un à un, woni ɗum. C'est pour la première, c'est la dernière fois mboɗo yaha e laabi ɗi aɗa heɓtomi. A nani? Mi wona gije. Aɗa bonnede ha mayɗa. Mi bonni kay, mi nani yimɓe en kaala. Wona a nani yimɓe ne kaala ɗum. Joni noon gongin ɗum. Kadi ƴeewa wadde hoore ma nde ndiyam. Parce que hoore ma nde ko kobje tan woni hen. E sa faami no mbirumami ni? Faami, eh. Et puis mi wona gije mboɗo haala aɗa woni. Ah, boy, aɗa mi histoire, aɗa mi histoire, merde e histoire ma. A yiɗa histoire o? Merde mbimami. Wala problème. Que ce soit la dernière fois aɗa haalnomi haala debbam, ou bien ni way, ni way. So wirtimama e wuro ngo, oto salmin, oto darmo. Ala problème. Joni histoire o, aɗa affaire o no yaari. An nante an boy, ya ɗanno ɗo to gatta boy. A yejjiti hoore ma, ya ɓurngal ma ngal, hay goto anda ko woni. Gadda ɗo debbo, debbo ma o te, jahimi debbo ko sin debbo jibinowo boom, eyyi. Debbo jibinowo, famille o ɓeydo. Kono an debbo ma o jibinta ko ménopause. Joni noon a saadi ɗum ɗo, wona wuro ngo tan lorta ɗo hen. Ha? Ar mi haalanma. Non, non, ar mi habdani e ma, mi habdani e ma. Jiɗmi famminde. Non. Nante, nante, ƴeew, wala, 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 wonta watti, wala. Ƴeew, ƴeew. Nante, wala, ƴeew, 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 ƴeew. Wona an ka dayɗo e wuro ngo. Min ɓurma wonde kangaɗo. E, mbeɗa andi kay. No foti Côte d'Ivoire to. Kala kaldo yam ko fatani haalde yam piyen mum ngallu. E, jagɗa ɗo jungo, jagɗa jungo sa wawi oppuma moƴƴi noon. Mi woppata. C'est que ce soit la dernière mboɗo wirte e wuro ngo. O mi warata mama. Aɗa jetta mi. Aɗa jetta mi. Min wawata wadde ha sikra. Mi yejjiti affaire hare. Hoore bamma. Sikra komi jejjide hare. Fiye yimɓe galle mum fof piyen min ngallu. Aɗa anda min horande ko polong mbaɗmi hen, polong. Sa arti ɗo som polong min bamma ganda.